sare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Rosso Sénégal Rosso Mauritanie ko on waktu yoni ha to Bafulaɓe e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardedi kabruji men leydi Sénégal leydi Mauritanie ɗo Rossoji ɗiɗɗi kala jaɓɓima lamɓe leyɗele mumen ɗum ko caggal subaka hande o nde hoorejo leydi Sénégal ƴetti laana mum ndi o yaɓani toon to Nouakchott subaka hande o kala ɓe tawe toon to Rosso gam fawde hayre mabɓe adine darnude lawol ngol hinde pont moƴƴinde cehilagal kame koddigal e faggudu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe to leydi Mali biyeteɗo Bakary Togola gardinoɗo suudu jeeygu ko ndu hinde wiro kam ɗaccita haalaɓe kikiɗe hanke o caggal nde jaggano guila hitande ujunaji ɗe sappo e jeenayyi ne tumano ene dirtini kene wona sappo e tati milliard to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men koddanene Abouba kaldigal landaji ko fate banggue moni kala ene jokki ñingde goɗɗo hakkude landa Adama Barrow kame Ousseynou Dabo to Guinée Conakry de groupe officier ji taw ko ɗi senti militaire kaldi ko fate banggue gurdam Alpha Condé oɗo saaha mo gone wonawama to leegal biyetegal landiri gam tawtoyde joom suudu makko to Guinée Bissau jayde to Guinée Bissau jayde wiyeten o démocrate windi wiide tuumi wonande hoorejo leydi Guinée Bissau ene sifodire hoorejo leydi Sénégal ko fati e banggue pétrole laamu leydi ndi yeddi holliti ɗum wodani kabruji mena mano en ha toon to Côte d'Ivoire Burkina Faso Niger ha fenma toon to Ghana kame Maroc ha to Éthiopie kame Soudan musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra kista fibrom dogan sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne safra worɓe ustoraɓe goragu e worɓe ɓe ndiyam mumen moƴƴani ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so waddima listihara cikkata mataw ko nder ɓerde ma woni ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi rafuji worɓe kewɗi ne jiida cirol ceerno Djiby Sy ne safra worɓe sattoraɓe dewle e rewɓe wonduɓe gorko ladde kala ceerno Djiby Sy ne tawe oɗo saaha joni nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Djoum kala jiɗɗo hebdemo to leydi Sénégal numéro makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 163 24 82 so tawi noon ko banggue WhatsApp jiɗɗa hebdemo ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal Sénégal naaɓe kala to mbawɗon wonde no mbawɗon wonirde kala oɗon mbawi neldede safaruji moon hano hannirta ni e dendagal rafi e haaju mo neɗɗo jogui kala ɓurata ujunnaji ɗiɗi CFA ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara joom istinjab ha timmi jaaɗindo ɓalwal danwal kala ceerno Djiby Sy so yennama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydineji bahliti hoore mum ha baaba Allah janowo borgal ceerno Djiby Sy ne tawe oɗo saaha joni jillumu nder leydi Sénégal omo jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗe neldede kala leydi e kala continent omo jogui usula e pegge pewnaɗe ha fewi ittoji dabruji e ɓeydoji arsigaji ceerno Djiby Sy base mum ne gollo e nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie to legal bitegal Nettek ene tawe ɗon miñi ko ene wiye Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reeɗum ala ɗo woni newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko أعوذ بالله من الشيطان kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie,
Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mo bare capantati jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goo kabroji men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ha mbawon yebde nate mon ɓosoje to hello mon YouTube Weltare ɓiɓɓe fulɓe Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba kabroji men no mbirunoɗen hoore jo leydi Sénégal Macky Sall subaka hande o hocci laana mum diwaw yabani to lamorgo leydi Mauritanie woni Nouakchott jaɓɓimama mo toon nando makko hoore jo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaƴƴi no fewi ko ɗon ɓe gimmi kamɓe ɗiɗo yaɓande toon to rosoji ɗiɗi roso Sénégal kame roso Mauritanie kala caggal sete timmuɗo payodindo giwɗo e nder leydi Sénégal woni Dakar en yaadi e yoga e jagorɗe kame yoga e ɓen yaadiɓe ɓeɗon hooreɓe leydi ɗi gam tawtorede toon to roso ɗum noon ko yidde fawde toon hayre adide wadde ɗon lawol ngarɗugol ngol hinde pont beele ɓuura yawde newnude ya ngara hakkude leyɗel ɗiɗɗe kame kadi ƴellidde faggudu saabu siftinde on wonande gueɗe kewɗe ne giwa toon to Maroc ha toon to Mauritanie leyɗele kala faade e nder leyɗele CEDEAO ha ɓuura wawde ƴellidde yoga e faggudu ganduɗa ngoɗon ma e Sénégal ɗo oɗon pont jogori waɗede ma won kilométre goto kame feccere taw kadi ganduɗa jaajendi muɗum walla mbiyen juutedi mum ma won ujunere e capanɗe nayya ujunere e temedde nayyi e capanɗe jeegom e goho taw ganduɗa ko métre woni juutendi so tawi ko jaajendi muɗum ma won a sappo e nayyi piccal a capanɗe joyyi e joyyi taw ko métre ɗum noon eɗen gandi ko hunde mawde no fewi taw kadi ganduɗa mahata ɗum ko gollorgal sunuwaji ma won capanɗe tati kene foto wonde capanɗe tati lewru woni ko ɓe jogori mahirde ɗum ngaluji baɗaɗi hen ɗi ko capanɗe jeenayyi e ɗiɗi million taw koye koppereje euro ma wonoy capanɗe jeegom milliard taw koye koppereje France CFA ha ɓuura kadi wawde ƴellidde gurdam leyɗele ɗiɗɗe ko wona ɗum ko subaka hande o kala kene wiye culture aji woni gueɗe fina tawa hakkude leydi Sénégal kame Mauritanie kala waɗama toon ararayuji kam e ndenka e kisal mawka kala ɓe ene jima ɓe ene gamande tawno kombel weltoɗo saaha teskede rosoji ɗiɗi maɗi gontu oɗo saaha nokkuji mawɗi no fewi taw kadi ko kuufoji ko fati e banggue faggudu ha ɓuura ƴellidde ɗeɗo henna a leyɗele ɗiɗi kala to Sénégal keddoɗen garten koye conférence ko fati banggue coopération hakkude Sine kame Afrique ñalawma hanki o toon to Diamniadio horejo leydi ndi yanñima no fewi ko fati banggue discours makko hakkude makko e ɓeena wonande leydi Sine kam ene wondi e leyɗele Afrique ƴellidde yoga e faggudu gueɗe kala ko fati ɗum noon kanko mawɗo leydi ndi wayanñima ko fati banggue jokkodiral hakkude leydi Sina kam e leyɗele Afrique ha tente leydi Sénégal siftinde on jamma heccanki kikiɗo wonande jagorɗo mo leydi Sénégal gueɗe caggal leydi sifodiri e jagorɗo mo leydi Chine ko fati banggue nandirala golle hakkude leydi Sénégal kam e leydi Chine ko daña kala goto kala woda ko heeɓi hen taw kadi ganduɗa golle ɗe ɓuuri hufde ɗum ko leydi Chine ko wona ɗum ko noon hoorejo leydi Chine hunima ma wallita Afrique kene foto wonde milliard taw ko dos gam haɓade ñaw biyeteɗo coronavirus e nder discours hoorejo leydi Sénégal Macky Sall o holliti wonande Afrique du Sud ɗum ko caggal discours hoorejo leydi Afrique du Sud kanko hoorejo leydi Sénégal o holliti Afrique uddata demuɗe mum gam oɗo saaha teskede ñaw oɗo saaha moɓe mbiyata varia ɗeɓɗo hawnade seeɗa no feeñi toon to Afrique du Sud leyɗele Afrique guddata demuɗe mum gam Afrique du Sud siftinde on aduna o kala oɗo saaha haqqillaji mum keedi ko toon to Afrique du Sud kam e Austral kala gam yidde uddude keeri mumen gam teskede oɗo hen varia kesso peñƴo toon woto feñcude e nder leyɗele mabɓe ha joni keddoɗen koye oɗona fannu caggal sifande nandiral ko fate banggue hakkude leydi Sina kam ene wondi e Sénégal jagorɗo mo leydi Sénégal woni maître Aissata Tall Sall erima leydi Sine oɗo saaha nde wallita leyɗele Afrique ha tenti toon to Sahel hoore muɗum ko fate banggue koni yankagal gam haɓade wonande pelle joguitiɗe armeji taweteɓe toon yontinde Sine addata hen ballal mum payodingal ha tenti noon e fedde wiyetede G5 Sahel nde ganduɗa o fiɗum ko Mauritanie Mali kame Niger Burkina Faso ha faynma toon to Tchad
to Sénégal keddoɗen kikiɗe hanki o hoorejo leydi Sénégal Macky Sall bismima wonande ɓen tambiɓe catal jaam e nder leydi Sénégal to wabbiti koye diine l'islam hanki ɓe dañi joɗorade gam yewtidde toɓɓe jaƴƴi no fewi kono ɗum ko hoorejo leydi o arti ko fate banggue sumgoji hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi o tafino wonande catal ngam kaldigal hakkunde dawriyankoɓe kamɓe ɓiɓɓe leydi ndi kala on saaha mo fimno wonande yaafade ha laaɓa oɗo hen biyeteɗo Khalifa Sall kamɓene wondi e Karim Wade ɗum fo noon ko yidde addude jaam e nder leydi Sénégal ko wona ɗum ko noon ko fate banggue Barthélémy Dias ñande nodda yo ar nottoyo ko fate banggue ɗerewol mum gom joƴƴinano toon ko fate banggue wargo on guila hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e ɗi guila hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e goho ɗum o holliti kanko hoorejo leydi ndi wottinano wonande on ni noddama ñande hen kono so tinin ma wiyanno ñawowo yo dirtin ɗum ha sumgoji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e ɗiɗi woni nogas e tati lewru janvier ha ɓenna ngam woto addude fitinaji ɗen gueɗe kala wottinano ko fate banggue siññinde walla mbiyen sifde jaam e nder leydi Sénégal kanko mawɗo leydi ndi o holliti omo yaadi hen no fewi tene kadi o acci kala e juuɗe wonande ɗen ɗowoɓe dental landaji inniraɗi benno Bokk Yakaar o holliti ɓen ma cifde ɗon sifande to Sénégal keddoɗen ha joni ko fate banggue dawrugol toon to Linguére teskama toon taw ko mitin mo ganduɗa wanno ɗum toon ko Bougane Gueye woni gardiɗo Gom Sabab wonande biyeteɗo Ali Ngoye Ndiaye gonnoɗo jagorɗo gueɗe nder leydi kam e jacingol laamu kam woni maire wuuro Linguére tawtorama oɗon mitin kono on holliti tawtorede mitin firtani wondi koye on wonande dawriyankoɓe ko kaldata ko hayso tawi ndendani landa goto firtani ɓe gondi koye landa goto dawrugol noon fotani wonde mette foti wonde ko beelema kam e kaldigal moni kala hetto goɗɗo haalda e goɗɗo caggal Golf Sud nde heeɓi commissariat police Kesopul ngam haɓade casiyagal kame bandiyagal waɗoje yoga e nder commune aji ha tente leɗe kala ñalawma hande talata o to Jammuguene Sicap Mbao tonne kadi commissariat Kesopul udditama toon taw ganduɗa uddi ɗum ko Antoine Félix Abdoulaye Dione woni hoorejo woni jagorɗo gueɗe e nder leydi kame jacingol laamu e tawtorede gardiɗo wonande police aɓe nder Dakar kame leydi ndi kala woni Seydou Bokar yagan ɗon kadi tawtorama ɗum noon ko udditi toon commissariat payidine no fewi gam haɓade kala kene wiye guyka kame casiyagal e nder oɗon diwan kala ma Mokhtar Gueye kam woni gardiɗo catal Jamra caggal wonande nde adana kayitol nde nottoyto dik ñalawma hanke on dañino nottoyade kono noon hollitama wonande ɗen gandi oɗo saha joni to fate banggue karallagal kesal ngal aɗa wawi ittude vidéo comme Sar Abdoulaye Sarr ene haala nanguirɗa dande mum mbayla dande mum mbayano koman haalata ɗo ni walla ni wayi comme kañum haala ɗon kono ko dande mum taw ko haalata ko kala wona kañum haali taw ko an waɗi ɗum montage ko on montage o waɗa ɗum noon wo haalno koko fate banggue viol suka debbo Misa binoɗo waɗama viol caggal mum noon nde o haalno e kaɗon haala e vidéo goto kanko ma Mokhtar Gueye goɗɗo noon itti haala kan wikliti haala ka watti ɗon o wi waɗi oɗon reedu ko mawɗo leydi Sénégal ɗum jeeyi sababu noon hanki wonodda o yeehi laɓɓitinoyde hoorema koɗo saaha o soɗima ha o laaɓi ha o wi ceere mbawi tan yimɓe nde ɓe ndentoto no fewi wata yi natal joom suudu ma walla natal joom galle ma walla vidéo joom suudu ma walla vidéo joom galle ma tan gonɗina ko kañum woni ɗon taw koko waɗa montage walla taw koko waɗa sabotage walla goɗɗum kala ne hen neɗɗo yo salo yawde nde tawno fulɓe mbi heñare ene adda weñare to Sénégal keddana joni gartaten koye konguɗi wonande Gaston Mbengue mo ganduɗa gadinoɗo konguɗi hanki ha ganduɗa ko fate banggue réseau sociaux mo leydi Sénégal hanki wonti ko konguɗi makko ɓoli ɓoli ɗi wa haalno ko fate banggue Barthélémy Dias ko wona ɗum konon Walfadjri yalti e deƴƴere mum ɗon ɗo haalno ɗin konguɗi ñande alet kikkiɗe nde wo holliti Walfadjri holliti ko ɗon wo haali kono kañum yadani e makko kono antenne men ko antenne yimɓe kala kono kam yadani nder ɗiɗo henna konguɗi ko wona ɗum ko sénér wonani ko sénéra ɓen kadi kolliti oɗo saha Walfadjri en wawi rentade gueɗe baɗe dani hen so tawi neɗɗo ari haali e nder antenne moon gueɗe ɗe aada yarani poɗɗon ko tajji kan haala walla kuppon ɗum gam ñippude fitinaji wasa ƴellitade e nder leydi ndi to Touba ko fate banggue dawrugol
kene wona capanɗe joyo debbo taw ganduɗa hewɓe ne caggal men giwi yeewi askan wi taw to yi Benno Bokk Yaakaar taw to yi Benno Bokk Yaakaar taw ko kadi Thiam yaltini ɗum to yeewi askan wi Guédiawaye yeddi ha Mimi Leydi Malick Gakou ngam wiyede iwi e ngal ɗon cetal holliti hanki jandil kewɗi bindi ɗuma kono kanko o iwani e ngal ɗon cettal hande ni janggo ko fate banggue ñaw coronavirus ko fati e banggue ñaw coronavirus jagorɗo cello ɓali no wowi wadde kala subaka holliti temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeegom e nayo woni ƴewdaɓe hay goto tawaka e nder ndeɗon limore ene jogui oɗon ñaw teskama noon yimɓe tato keeɓi cellal men yimɓe ɗiɗi oɗo saaha koma ballita e fofando sengi wi to leydi Sénégal paɗen koto Mauritanie Rosso Mauritanie ma seere ɗom ka ha laaɓa ha wiya cera ɗum noon wi noon ko walimo traza kam holliti ɗum holliti wonande toon to Rosso mo Mauritanie ma seer e ɗom ka ha laaɓa ɗum ko caggal mawɗo leydi ndi ñalawma hande o ma fawtona hayre mum ngam oɗo saha darnu toon cetal ngal ene yaltina ndiyam timmuɗam no feewi taw wi noon ko walimo traza biyeteɗo Wuldu Moulaye o holliti cérémonie o ko hande waɗata ngam fawde mo toon hayre adide wadde mo toon nokku tawɗam ndiyam foodete koto maayo Sénégal ha wawa ɗomɗitinde wuro Rosso no moƴƴirta ni nde tawno wuro Rosso ma teske ɗo e dumunno seeɗa ma wontu wuro wattango haqqille no feewi ganduɗa kala jiɗɗo ko ɗon rewata hankadi ni nde tawno ko ɗon lawol daroto to Mauritanie keddoɗen ha joni garten koye roi Mohammed VI mo Maroc windi ɓattake mum faade hoorejo leydi Mauritanie ngam duwanademo manditare leydi Mauritanie capanɗe jeegom e goho lawol widemo hakkude Rabat kame Nouakchott ma ɓeydu jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗe cehilagal ɓe jiida yumma ɓe jiida ba ɓe jokka golle enɗam gonɗam hakkude mabɓe kowona ɗum ko Émirats Arabes Unis kañumne heedan hen caggal windi télégramme mum oɗo saaha ene fiiɓi ha hande ɗoftodirde e leydi Mauritanie kala ko ummani ko fade banggue développement kam e faggudu e ɓamtare kala ko cehilagal woni hakkude mabɓe manditare leydi Mauritanie capanɗe jeegom e go fedde jeyde hoore mum taw ardino ko biyeteɗo Mouhamed Wuld El Habib ɓe jaɓani haalde noon inde fedde mabɓe kolliti ɓe dokkiri kene foto wonde kaɓirɗe joni ene feewi taw koye école aji kame cuuɗi safara ɗum noon ko toon to Barke Yola ha fayma toon to Karu kame nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo Boumdida kame nokku biyeteɗo Konkosa ɓe dokkiri toon kaɓirɗe kewɗe no feewi ko fate banggue appareil ji taw ko juuɗi safara ha tenti ko fate banggue leece kam ene wondi e kaptorɗi goɗɗi kala ko wona ɗum ko e cuuɗi janguirɗi ɓe dokkiri toon gueɗe janguirɗe kewɗe ha joni to Mauritanie keddorɗen gartaten to Mauritanie keddoɗen gartaten ko oɗo henna gorko joom ngalu woni Mouhamed Bou Ammatou mo ganduɗa hanki kikiɗe waɗi haalande mum no feewi nden haalande noon ko konngoli ɗi o suuti farnude e mawɗo leydi Mauritanie ngam jarde ɗum e darde mum ɗum ko caggal kanko hoore makko nde waɗno exil o yalti leydi ndi caggal noon on itti ɗum ha laaɓi o arte e leydi ndi caggal kadi nde hôpital Guité makko hôpital Guité woni hôpital ophtalmologue mo uddinno ɗon caggal nde on udda caggal noon hanki o heeɓi yamirore wonande kadi kalanoɗe kala guittama ɗum noon wonande oɗon hôpital Guité ma wattu kadi safrude Guité miskineɓe Allah ne cafrano ɗon taw he mbuɗo jaɓata moni kala heeɓa safare mo ha timma ɗe gueɗe kala ma gueɗe ɗe kala deftu lawol no feewi kono kadi o serani e kala saaha jarde mawɗo leydi Mauritanie ngam ndeɗo moƴƴere ngal ɗo badal ngal waɗanimo kikiɗe hanki o kala no woruno ha joni to Mauritanie keddorɗen gila o suɓa ko fate banggue wonde ambassadeur leydi Mauritanie toon to Côte d'Ivoire ko hanki o yettini ɓattake makko faade Alhassane Dramane Ouattara woni Mouhamed Abdallahi kam woni cuɓaɗo joɗoto toon to Côte d'Ivoire kono o jimata koye Ghana Libéria ha toon to Sierra Leone kala ngam teskede Mauritanie naɓe ene kewi toon to leydi Côte d'Ivoire o holliti ma wat golle makko ngam moƴƴinde hakkunde leydi Côte d'Ivoire kam leydi Mauritanie e ƴewde jokkude hakkunde leyɗele ɗiɗi ha faggudu mawdu wawa jibinede hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kala to Mauritanie keddoɗen ha joni wonande heedanɓe Mouhamed Wuld Abdelaziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie kañumenne mbaɗi haalande mumen nden haalanoɓe kolliti kene wona laabi nayyi aɓe ñaago yo on ɗaccite yaaha bulol muɗum
kono ha ɗo ñawowo jaɓani lardeɓe ni saka hetta deɓe ɓe kolliti noon hanki toɓɓe nayyi ɗe ɓe jaltini ɗe kala ɓe janggi toɓɓe ɗe kala ɓe nawdi ɗum e ñawoje leydi Mauritanie ala kala ɗo ɓe jii hen kanko on gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie on waɗi baɗal ngal mo foti sokede ɓe tawi o nanguira ko fate banggue politique woni dawrugol ɗum noon yiddeɓe ko neɗɗo mabɓe toñar nde ɗaccite ko ɓuuri yawde e yaccade seppoji gulɗi jaw hanki toon to babaɓe taw ko rewɓe hewɓe jalti e booli ngam wullitade wiide oɗo saaha sukaɓe men yo jaltine ɗon ɗo ndumba ɗo ko wona ɗum ko commissariat police gonɗo ɗon yo iwɗon ko ɓuuri yawde e yaccade siftinde on kala hittande so tawi Mauritanie ene mawnina manditare mum wona kamɓe kala mawninta woni hen kañumen goni koye sunare mawde no fewi ɗum ko caggal nde wargoji mbanno toon 27 novembre hitande 1990 ha ganduɗa kene wona 27 koninke ɓalejo mbara hen lepta hen lepte muste no fewi guila nden hankkadi ne Mauritanie kamɓe kala ɓe mbatta manditare leydi ndi lawol gotel ɗum noon hewɓe hen ceppino ngam wiide ñawore yo mbaɗe dañi noon sukaɓe fiyaɓe hen piile musde no fewi woni hen nangga coka ɗum noon seppoji mbaɗino hanki to babaɓe wonde wiide ɗen sukaɓe yo ɗaccite haydara a mbaɗani to Mauritanie kedana joni ko fate banggue catal CICR woni Croix Rouge ngal windere kam Croix Rouge mo Mauritanie oɗo sahane keeɓi ngam nattude cuuɗi safara ɗi amitié ha fema toon to Cheikh Zayed kame goɗɗi kala wallodirde e ɓen docteur eɓe taweteɓe ɗiɗon cuuɗi ko noon ɓe kettata koto banggue ɓen ñawɓe rabaɓe ñaw coronavirus so tawi jalti aduna ko kamɓe lotata kamɓe keblata kamɓe gubbata kamɓe mbaɗata kala ɗum noon ɓe koliti wonande Croix Rouge windere ɓooyi arde leydi Mauritanie guila hitande 1990 kono ɓe ñiiɓi ɗon takke mabɓe ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati to banggue mboros mo coronavirus to Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli no wowi wadde e kala subaka o holliti ko 1960 woni ƴewdaɓe tawani jogui mboros o ko 33 keeɓi cellal men yimɓe 17 ne tampi no fewi ko ma ballite e fofandu 15 ne caɓori seeɗa ene camti seeɗa no fotiri kala sengiwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali ma en jaha toon to wuuro wiyetengo yilimalo noon ne tawi nder commune mo Kundiane ne tawi nder commune mo Kundiane cercle mo Bafulabe ko suka debbo jaranoɗo duuɓi 13 kam tawani warti ne welta e lekki jeeyi sababu noon ko caggal nde o rokka gorko o holliti o yiɗa resede ko cukalel kono kadi waɗi hen wawnire no fewi ha ganda dewgal ngal huma ñande hurtoyto nde o saliyade wonti ko ma o yiila e wuuro ngo kala waɗi haalullaji waɗi kareli waɗi dukoli ha satti caggal noon brigade taweteɗo toon to Manantali dañi nottade hen ha jaggi hen yimɓe joyo caggal balɗe seeɗa fawi hen guel yaltini hoore maggel aduna ɗum ko ñalawma hecci henki o oɗon saaha luskoji nan a jokki e oɗon a fannu hollitama noon ko kutim goto mo ganduɗa suka so dañi toon duuɓi 15 alay saago a rokke a debbo ha joni toon to leydi Mali keddoɗen jagok toon to leydi Mali keddoɗen professeur Samba Sow kam woni directeur de institut national de la santé mo leydi Mali o holliti ɗeɗo balɗe teskama ñaw coronavirus ene ɓuuri ƴellitade nder leydi Mali 162 neɗɗo keso dañi oɗon ñaw yimɓe joyo mbasi pittal men mo rentino yimɓeɓe tan ne mbawata rentade ñawo ene feeñi e nder leydi ndi no fewi to Mali keddana joni Assimi Goïta ñalawma hanki kene wona waktu dañi joɗorade toon to galle Kuluba lamorgo ngo ngam joɗorade e pelle dawriyankoɓe kame yoga e société civile ngam kaldigal ko fate banggue caɗele teskade e nder leydi Mali oɗo saaha mo gonnen eɗen gandi leydi Mali wayi hande kono oto tampuɗon fewi koma poussé tan kono yara tan ko caggal e kala saaha so puusama nde tawno leydi ndi ne herƴi no fewi e kala a banggueji ɗum noon ɓe gaari joɗodade makko gam yidde yewtidde makko toɓɓe jaƴƴi no fewi hol peeje mawɗe ƴetteteɗe ha leydi ndi ɓuura wawde yaltude e caɗele o saaha moɓe goni o ko wona ɗum ko noon Shekela kala mayga hooreje jagoɗe leydi ndi hanki holliti caggal nde ɗon jonde caɗele mawɗe teskade ko fate banggue carte nina ha tenti noon
ɓen malinaɓe taweteɓe caggal leydi Mali yoga e mabɓe passeport uji mum gasi kono ha hande donki changeude ɗiɗon kayitaji gam teskede ngala carte nina kono holliti ko ngaalu tan kono ɓoyatama ɓe darno cete mawɗe no fewi gam himmirande ɗen gueɗe ha moni kala wawi hebde carte mum nina colonel kanko on colonel Assimi Goïta horejo leydi ndi ñande aljuma nde worokiri kene foto wonde kele nayyi woni caabe nayya taw ganduɗa ko hélicoptère aji nayyi giwɗi toon to Russie taw ko kilométre taw ganduɗa ko hélicoptère aji jaaduɗe jamanu wallidde armée leydi Mali ɗum noon nawa ko toon to base Ariane base taw ganduɗa ko koninkoɓe weeyo woni base koninkoɓe weeyo ɓe leydi Mali taw ko base mo temedere e go taweteɗo toon to Ségou e tawtorede c'était timmuɗo mo ambassadeur leydi Russie kono ne kadi jagorɗo koni yankagal mo leydi Mali ɗum noon ko wallidde koninkoɓe leydi Mali ha mbawa habtade wonande ɓen joguitiɓe armeji e nder leydi ndi. Bakary Togola gardinoɗo suudu jeego to banggue wiro kam woni nangganoɗo guila hitande ujunnaji ɗiɗi ñande 13 septembre hitande ujunnaji ɗiɗi 19 guil nden dumbanoma caggal accita nde ɗo yontere kala wonno koye yeeso ñawowo hanki noon accitama ha laaɓi gam ñawowo hollirde ala kala ko yiiri kene nanguiramo caggal nde o tuuma milliard uji 9 yeehi ha ɓooyi wonti 13 milliard kono haɗo ɗo gonɗen ɓe keɓani hen taw ko laaɓi o accitama kanko e yaadimma ko ha laaɓi 11 ɓe o tumdano kala ɓe kooti galleji mabɓe batti ñamde toon maafe mabɓe ha joni to Mali keddoɗen étudiaji ɗiɗi wonɓe université année mumen gadi on hitande mabɓe adinde kañumen nanga toon to 4e arrondissement mo Bamako nokku biyeteɗo Badala Bogo sanga ɗum ko ñalawma hanki o 29 novembre hanki sanga 12 heures e ngal ɗon leggal ɗum noon ko dadi ɓe Ibrahima Kebe ɓe mbiɓe teeɓa ɓe teɓira noon ko teskede koɓe wuyɓe mawɓe no fewi nde ɓen gaari ha nder cuuɗi mabɓe tawi toon fetelaji tokosi daɓɓi kame pistolaji no wonde jaseje e labbeje kala e garnatuji ɓe tawi toon raskun noon woni so tawi a ñiɓi e baafal tan a fooɗi koko dajjitto ɗum kam lekki mum ala ɗum woni kanla ɓe nanggui oɗo saaɓe tawe e juuɗe daddiɓe sengiwi to Mali paɗen ko toon to leydi Gambie kodde nene Abouba. eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ko ɓuuri tengtude kabaruji men ɗo e nder leydi meɗen e Gambie ko jabjabtodiral hakkude landa président Adama Barrow e landa lundiyanke mawɗo Ousseynou Dabo on tan nde joofi horejo leydi ndi président Adama Barrow wonde wiidemo kanko e ɓesgu makko kala ɓe ñaama koppareje kewɗe e galle laamorgo ɗo wonde 150 ujunere dalas eɓe deppiso ɗum kala ñalawma horejo leydi ndi président Adama Barrow yeddi ɗum ha laaɓi ha wi ceer wi neɗɗo de koko ñamata président comme no neɗɗo ni tan koko ñamata kono ɗum ɗon koɓe mbiide kanum wawa ñamde ɗum te hay goto kadi wawa ñamde ɗum o wi ɗum ɗon tan de kaalaw ɗum o tawata ko neɗɗo lobɗo te o holliri neɗɗo heewi ko ɓiye ronma kono bamma so wino ronma ɗum ko hunde hawnide te o wi bamma ko to banggue dawrugol woni biyeteɗo Ousseynou Dabo mawnaw ɗum foftere ñande 4 lewru décembre o holliri woɓɓe ne ƴeewa laamu duuɓi 40 duuɓi 50 kanko noon président Adama Barrow Allah hokkimo laamu koye nder lebbi 3 ɗum ɗon noon wonko tagui Allah waɗi ɗum te o holliri tan de kanko président Adama Barrow golle waɗi ɗo e nder leydi ndi e yimɓeɓe fof ne jiiɗum tene kadi jii hen ɓeydare jii hen kadi wonde ha joni hoolare e kisɗitini hakkude mum e makko tene kadi ñande 4 lewru décembre ɗum ɗon ma laaɓa wi ceer mo lamto leydi ndi tene kadi mo jokku projet ji makko ɗo hennete e nder leydi ndi gam tan wawde waylude leydi men Gambie ha nanda e leyɗele e goɗɗe ɗe no hannirta ni hennete o holliri tan de kanko président Adama Barrow o wonanimo weltare mawde caggal tan yiidemo yimɓeɓe non jokkiri mo ni e kadi e jogade hen tigui yakare tigui rigui o holliri kanko président Adama Barrow sumgoji ɗi ñande 4 lewru décembre kanko jogori ƴettude ɗum no hannirta ni hennete hanki noon ko pottotiral manggal o waɗi ɗon to Serekunda to beddiɗa ñorgo foof samata e leydi no hannirta ni hennete omono jokki mitinaji makko noon o ne wayno campagne o jogori uddiri noon ko jamma alkamisa waktuji 12 jamma aljuma wona foftere ñalawma aseɗo oɗo mo paaɗen jogori dawrede sumgoji ɗo e nder leydi meɗen e Gambie ko denen Abouba gam weltare TV ɗo e Serekunda kodde nene Abouba sen gewi toon to Serekunda mo Gambie paɗen ko toon to Guinée Conakry jayde Afrique confidentiel ɓe kolliti wonande groupe aji ɗiɗi taw ganduɗa ko officier ji de la junte militaire dañi wadde yewtere mumen ko fate banggue Alpha Condé yidde
colonel Mamadou Doumbouya ko tribunal oɗo saha darne ngam Alpha Condé wawa ñawede nder leydi ndi fedde heddinde kañumine holliti yiddeɓe ko ɓayde wo sifande wo acciti laamu ha laaɓi oɗo saha kay leydi yindi jaɓɓademo kanko Alpha Condé wo nawe toon ko wona ɗum ko noon kanko Alpha Condé o wonno koye résidence goto taw waɗɗani galle lamorgo ngo o ittama ɗon jamma heccanke o wonawama toon to legal landiri to joom suudu makko woni Jenne Kaba to woni to oɗo saaha wo takko yima joom suudu makko haade ko juuɗa ɓendude o anda noon ko jogori ƴuɗede mbete wo ñawete beela ala o yaltinte leydi ndi ɗum noon oɗo saaha omona jogui ɓolde fata to wulnde Diaw to Guinée Bissau jayde witede o démocrate ɓe bindi windande mabɓe nde winda noon jeddi ɗum laamu ngu gam wiyede 14 lewru octobre wonande mawɗo leydi Guinée Bissau biyeteɗo Oumar Sissoko e mbal ha kankone mum e hooreji leydi Sénégal Macky Sall sifande nandiral ko fate banggue gollade pétrole taweteɗo e Guinée Bissau laamu ngu noon yeddi ɗum ha memi leydi to Côte d'Ivoire ne heɓotono Abidjan wadde forum jonde tattaɓire ko fate banggue BAD woni banque africaine de développement ɗum noon Haïti fonno wande ko ñalawma janggo jogorno fuɗɗade woni 2 lewru décembre ha tati muɗum gam teskede ɗo saha varia kesso peñƴo huulede moɓodiral ngal woto addude caɗele ɗum jeeyi sababu dirtinama kono Alassane Dramane Ouattara ne heɓanino ɗum ha ɓurti ɗum noon dirtinama ha sahaji goɗɗi kono andaka ko ha holnden to Burkina Faso koninkoɓe nayo mbasi pittade men ñande dimanche ñande alet jewtuɗo hen to ñiɓirde mabɓe sanga 5 heures 0 minute to nokku biyeteɗo sole noon tawi nder province nokku biyeteɗo lorum ko toon attaque o waɗi ɗum noon waɗi ɗum ko ɓen joguitiɓe koninkoɓe nayo mbasen pittal men hewɓe gañi men kono kadi e wiide wonande ɓen koninkoɓe kene foto wonde ɓen joguitinoɓe armée ji hewɓe hen kañumen ne mbarama kono kadi hewɓe hen mbiyama tebto Bobo Dioula Sow jamma hanki oɗo hen beɗoɗo hen ko immeuble goto sumi toon ne tawi ɗon banque kam e yoga e gueɗe assurance kewɗe kene wona 4e étage kala yaadi e ndondi haydara heɓake yaltine toon ala noon basɗo en fitta ɗum ni gañiɗo hen to Niger hoorejo leydi ndi woni Mohamed Bazoum riwi itti jagorɗo hakko woni itti jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingola woni biyeteɗo Alkache on Alkache Alhadou itti ɗum e golle mum ɗum ko caggal balɗe ɗiɗi seppoji gulɗi Diawa bannoɗi toon to Tera ha ganduɗa yimɓe tatto mbasin pittal men nayabo wasi fitta ɗum koye jamma beɗɗoɗo henno wo ittama e golle makko to Tchad gouvernement mo Tchad caggal batu jagorde mabɓe hanki e wi porte parole mabɓe holliti wonande kala ɓen nawanoɓe exil walla ɓen ñawanoɓe e nder leydi ndi taw kadi ñawirno ko fate banggue dawrugol 39 kono hollitama koɓe 150 Tchadien waɗaɓe exil hakkude ñawanaɗo tan ñawore wargo e goɗɗum kala kamɓe kala ɓe jaafama soɓe jiiɗi ɓe garta e nder leydi mabɓe to Maroc yo wi kala laana diwowo aroka e nder leydi mum iwoka e nder windere nde kala ha diwa oɗo saha ɗo e jonte tati ɗum noon fuɗɗi ko 29 jamma hanki minuit ko nden fuɗɗi gam haɓade oɗo hen ñaw peñƴo toon to Afrique du Sud ko wona ɗum ko noon wonande agence uji mabɓe kewɗi tawetiɗi to France hay nokkuji kewɗi kala yimɓe kala na ɓittodira toon moni kala ene yiiɗi heɓtude haalis muɗum ne hen kadi Air Sénégal jogorno ko yaade toon kala oɗo sa haytinama haalaɓe Éthiopie hoorejo leydi muma woni hoore jago leydi Éthiopie woni Abiy Ahmed yeddi ha mimi leydi gam journal Soudan Tribune wiide wonande attaque jango waɗi hakkude kerol mabɓe to ha ganduɗa fedde koninkoɓe ɓe leydi Éthiopie jani toon e koninko mabɓe jooɓi pittare holti ɗum ko fenade wodani to Ghana duwañeɓe leydi ndi ɓe kolliti to nokku biyeteɗo Aflawo kerol jungol hakkude mabɓe e leydi Ghana ɓe nangi kene foto wonde temedde ɗiɗi ɓe nangi kene foto wonde temedde ɗiɗo neɗɗo taw ko iwɓe toon to Nigéria ndewani lawol ngala hay kayitaji taw wi noon ko on gardiɓe duwanaji biyeteɗo biyeteɗo Bahaya Davo ko on holliti ɗum o holliti hen 90 jinno ko sorde woni e nokkuji ɗi ndewani mbiyama temedere e sappo
ɓenne kadi ndewno koye poste taw kamɓe kala ɓe nanggama hewɓe mabɓe noon nawtama to leyɗele men tagui ɓe nawtede koɓe ngala hay morceau kayit goto gam ndenka e kisal leydi Ghana musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji gara ndeno kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen